ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beelila elimana samba alusa jammi bamburu gurela sarɓe cofola kon waktu yoni ha to damel kame alana ene jeeya e gardedi kabruji men gam ustude accident ji e Dakar jeeyi sababu police ma hat kala ken wiye Jakarta dogoji e nder Dakar to Mauritanie oɗo saha mo gonen hoorejo jagorɗo e leydi ndi udditi toon bureau ji nayya ko fati banggue systéme biométrique ko fati banggue carte kese ɗe toon to leydi Mali accident musɗo bannode toon ñalawma hanki o ha yooɓi pittali capanɗe tato e jeeɗiɗo neɗɗo e lawola sego subaka hande o limore mayɓe nde ɓeydima yeehi ha yetti capanɗe nayo e goho neɗɗo to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men coordonné Abouba ko fati banggue dawrugol woni almameɓe kame ardiɓe guure kala jindiri e oɗo hen biyeteɗo Adama Baro to leydi Guinée Conakry Alpha Condé ƴetti peeje mawɗe no fewi gam haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara joñi hoore mum ñalawma hanki o caggal nde jokkodiro e makko testa tawani jogui ñaw coronavirus to Burkina Faso ko wiyete kanŋe dañeɗo ko kanŋe danejo rewɓe gam lallidde ɓalli mumen ɗum ko jumri wattede ɗum ko fati banggue karité kabruji men manawen ha toon to Gabon kame Afrique du Sud ha toon to RDM Congo kame Soudan ha fayma toon to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara janguinowo Qur'anil Karim ha sukore ene deftere Allah teddunde daara o ne janguina français anglais wondude hebloji goɗɗi kay tawne yaade juɓɓude jangguin leydi Sénégal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno lappipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma daara rewɓe kame worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe West Foire ha faynma toon to Keur Massar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en hadujine sukaɓe yaroɓe duuɓi nayyi duuɓi joyyi ha faynma duuɓi sappo e nayya daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en udditi demude mum ha yaaji wonande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hejje hen daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji sappo ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗo ɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall eni windito yimɓe ko fati banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko ɗiɗi lewru août musidɓe tedduɓe ha faynma lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo mala walla danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wuule
ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fen yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nayi joko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men a Saydou Abouba no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal holliti subaka hande o ujunnaje tato e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko temedde nayo e capanɗe jeenayo e jeetato hen capanɗe jeeɗiɗo e goho ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw hen temedde nayo ene nogas e jeeɗiɗo ko raɓaɓe andaka raaɓe ɗumen temedde nayo capanɗe tato e nayo keeɓi cellal mumen capanɗe jeegomo e tato ma ballite e fofandu ko ɓuuri hen hulɓinade guila tan oɗo hen boros naate Sénégal kongol woni go kene wona nogas e jeenayo neɗɗo hanki hande tan wasde hen pittali mumen cimtol wonande Afrique leyɗele ɓurɗe raɓede ko fate banggue oɗo hen boros ko Afrique du Sud woni leydi gadidi e nder leyɗele Afrique rewi hen ko leydi Maroc Cameroun Tunisie rewi hen Égypte Éthiopie Libye Kenya kono ne kadi Zambie Nigéria Algérie Sénégal kañum wattoyi leydi wattundi 17 leydi taw ko ɓurdi raɓede e nder leyɗele Afrique ha joni keddoɗen koye wonande ɗeɗon gueɗe ko fate banggue jillu jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal catal bitengal CTE ko fate banggue oɗo saaha laamu leydi Sénégal ma jogo kene wiye kala kene wallite neɗɗo e fofandu ha tentinde hinde oxygéne ma wallit ma wallit wonande clinique aji privé wonande ɓen leliɓe toon taw mbawana koye mumen kono kadi jagorɗo yeddi yoga e konguɗi ha tente bindandi jaydeli kolluɗi wonande ko fate banggue hendu fofandu ko wonata e butalaji so tawi neɗɗo yeehi ha ronki fofde koko ngakki e nder leydi ndi hollitama ɗum wodani oɗo saabi ƴetti pellital ngam gollodirde kam yoga e gollorde tawetede e nder leydi ndi ngam oɗo saaha
moƴƴitinde gurdama yimɓeɓe joni koye Sénégal keddoɗen toon to département mo Tivaouane paɗen wuro wiyetengo Kera Baba Alima toon kadi ko immigré mo hinde Modou goto waɗi toon golle payɗinde no fewi caggal kayde soodi wonande ambulance baɗɗo fayida taw ko médicalisé jaaduɗo ya jamanu gam wallidde wuro muɗum wonande suudu safara tawiten ɗon kala kay gonɗo ɗon so tawi sellani beele kadi wawa nawete ko ɓuuri yawde e yaccade ɗe mbiyata ndeɗo henna golle gona golle ubbeteɗe moni kala joguiɗo kala ene wawi wadde yo waɗan wuro mum waɗana nde tawno so tawi a waɗi ma waɗan ha wamo e guure taariɗema kala plante Diouf Sarr mo addanno kanko jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli wonande plante mo addanno docteur biyeteɗo Babacar Nianga hande fonno nottoyade toon to Birgal wonande ko haali ko won toon to Birgal wonande ko haalno ɗum noon koye jayde wotere nde o yewtuno gam hollirdemo wonande keɗe kewɗe ko fate banggue matériel uji taw ko hôpital uji ene yeeye e suuɗayru faade e nder clinique aji privé ɗin konguɗi noon yogay clinique aji kollitino hen metti mumen tene kolliti oɗo saaha leskoji jaƴƴi yo waɗe hen hande o fonno nottoyade ngol ɗon kayito laamu ngol wa addana kono o nottoyaki caggal hollitede wonande mo jogui balɗe nogas ko fate banggue certificat médical o wona karɗo cellal no fewi eɗen mbiya tan neɗɗo so tawi a jooɗima e télé walla ni e radio walla e batu ko wawi wonde kala saɗa haala tan ɓet ganda ha tenti noon so tawi woni ka neɗɗo gollotoɗo won e gueɗe so tawi a renaki tan ko heewi ene wawi tawdema ɗon nde tawno fulɓe mbi ndiyam ko konngol ko ndiyam so tawi rufi ɓoftata ko gartaten ko yoɗo hen accident musto baɗɗo subaka hanki sanga 6 heures taw koye lawol guéde Santhie taw koye waɗani guéde Santhie taw koye lawol Njuma hakkude mum e tareji ha ganduɗa kene wona yimɓe jeenayo ɗon e ɗon mbasno hen pittali mumen kene fota wonde yimɓe 14 mbasi hen pittali mumen e wiide yogay jayndeli ko wona ɗum ko laamu leydi ndi neli toon hanki sete timmuɗo taw ko yimɓe laamu taweteɓe nder diwan o kono ne kadi Abdoulahi Daouda Diallo jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ngaalu leydi Sénégal kañumne yettima toon gam yettinde message hoorejo leydi ndi yaltini ɗon konguɗi paayo dindi faade e dendagal bandiraɓe arnoɓe gam wallidde ɓe ƴettade nawa toon to hôpital Njum kala oɗo saaha ene keɓa toon safara mumen ha hande ɗen kesɗitina duwaw meɗen faade ɓen yaltuɓe aduna e ɓen yaltoraɓe oɗon aduna kala eɗen mbiya tan yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale jimowo taw ko duƴƴal kelme biyeteɗo Kalifou gonnoɗo wonde e nder réseaux sociaux hay ɓoggi karalle kala en yadano e Guy Marius Sagna e kala saaha ene yana konnguli mum cattuɗi faade laamu leydi Sénégal kam tigui hollira vidéo muɗum ɗon ɗo waɗata business laggu ko fate banggue visa ji ɗum noon ko caggal nde sehili makko goto filmimo ɗum noon ko caggal mo waɗa ko fate banggue laggu visa mo totta ɗon kene wona million ngaji ɗiɗi kono ne kadi passeport uji hollitini hay ko fate banggue passeport diplomatique kala omo waɗa laggu mum ko ɗum woni ɗo saaha mo gonɗen ko yardete ataye ko fati e banggue yoga e réseau ji leydi Sénégal to Touba ɗum noon koko hamni waɗi toon ceernajo goto jangguinowo nottotoɗo inde Kaasi ɗum noon ko caggal kanko ceernajo nde o waɗi koyngal o yaade ɗaccidi sukaɓe almuɓe ɓi ko jarowo e duuɓi nogas e goho on ɓiɗɗo noon yonnani no fewi ɗum ko caggal nde ɓiɗɗo nanga oɗo sahane tawe toon to tribunal mo Diourbel waali jammum gadiɗo to kaso caggal sukaɓe daara o ɓuuri wonde toon ko sukaɓe joyo fa mbiya noon sukaɓe yaroɓe e duuɓi joyyi fayi dow seeɗa kanko noon mo jogui liif ɓalejo kono kadi e kala saaha mo welnoro sukaɓeɓe ko wayno bujjoyi walla ni saaha o ƴetta liif makko o nanna cukalel e suudu so tawi tan woni salima ko yiiɗi wadde e mum ko o fiya ɗuma dañi noon sukaɓe hewɓe dañƴi hen ɗen caɗele ha ɗen caɗele jalti yettoyi jinnaɓe sukaɓe nde sukaɓe nawa to cuuɗi safara tawa tigui won gueɗe gatorinde ko fate banggue luuɗiyankagal woni ko waɗa e mabɓe on suka noon ɗo saaha mo tawe toon to cuuɗi niɓɓiɗi Diourbel gam fadde ñawore makko jakartaji e nder Dakar police police mo Dakar ha tente police centrale de Dakar
alhaji malika nyang yidde mum oɗo saama goɗen ko nattude yiide kala kene wiye mota jakarta dogdiri men nder dakar so tawi noon ko dogde ngam nawde ko fate banggue koliji ɗum ala kala ko woni hen kono so tawi woni ko nawde kilaneɓe kam ɗum ala foofa ko wattete hen so tawi ɓe dogga kam wona e dakar ɓe doggata ngam teskede ene tiiɗi ñalawma mo jaltata ha garta e galle ma e nder dakar tawa yiyani joom moto ne yani ene gañi walla ene maayi ɗum noon ko yidde ustude kala kene wiye accident ji e nder dakar féticheur malien woni tan bilejo malinajo biteɗo hamidou sidibe yalti e deƴƴere mum caggal nde artino feewi e yaññade ko fate banggue mayde almudo makko biteɗo lobbo ndiaye caggal nde arno toon kanko waɗanano ɗum e kala saaha leɗɗe e gueɗe kala ɗum noon caggal nde on arti toon caggal o holliti golle on cuwano taw parde caggal nde on tottimo ujunnaji nogas dañi noon haala mettuka rewka hakkude mabɓe ha on debbo wi wadde yo yoɓ ɗum haalis muɗum dañi noon mette garɗe hen hawo jaggi ungal o fi oɗon debbo ko ɗon wasi fittanu mum caggal noon wonde on debbo ne joguino sehil mum biyeteɗo Hawa so ko on tigi ɓe ballodiri ɓe ƴetti taxi goto biteɗo ɗaha sumare ɗon tigi ɓe mbaɗi oɗon taxi mbaɗimo e sac ɓe beddoyimo toon to jamñaji hande waɗi yontere ko ɓandu makko yitono oɗon féticheur bilejo waali jaam gadiɗo to kaso heddiɓe loskoji ene jokki e mumena sen giwi to sénégal paɗen ko toon to Mauritanie ujunnaje ɗiɗo e temedde jeetato e capanɗe joyo e tato woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen mboros mo coronavirus ko temedde tato e capanɗe joyo e tato yimɓe joyo mbasi pittali mumen temedere e capanɗe tato e tato neɗɗo keeɓi cellal mumen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie wondude ambassadeur mo leydi France taweteɗo toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie wondi kadi e joɗaniɗo l'organisation mondiale de la santé joɗini ɗum toon to Mauritanie kamɓe kala ndenduno hanki ko fate banggue hollirde wonande statut goto baɗɗo fayida gudditaɗo ñalawma hanki o ɗon ɗo Nouakchott ko fate banggue haɓade yoga e ñabbuji daaɓoji kanko jagorɗo o hocci hen konngol makko gam jarde leydi France kam e ballal mum payidirgal faade e leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo e leydi Mauritanie hanki tawtorama ɗum noon ko ñalawma udditgol taw ganduɗa ko bureau ji 4 payidinɗe no feewi ɗi ganduɗa gam joƴƴinde ɗon machine aji jaaduɗe jamanu ɗi ganduɗa foof so dawi jarmum rendi ma yaha 1 million taw koye koppareje euro ɗum noon ko hesɗitinde kala kene wiye yoga e kayitaji gam addude ndenka e kisal e nder leydi ndi al akhbar jani nde holliti jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe nder leydi kañumne arti e yaññade ko fate banggue systéme biométrique oɗo hen saaha gonɗo e waɗede ko fate banggue carte d'identité taw ko biométrique kam ene wondi e passeport mum kam e permis mum kala ha yoga e dossier ji ko fate banggue ɗannotoɗo kam e carte séjour kala fewnite ha hoyfa ha wawa hejje e jiifa walla ni heeƴa tan e posel tokosela walla heeƴa ni e nder kalbe ma taw atta caɗele ten ka tawne ɓooya yawata bonde ɗum jeeyi symbole oɗo saaha mo gonɗen symbolinde ko fate banggue ɗen gueɗe kam tekkinde nden ka e kisal ɓesguji Mauritanie naɓe kala joni toon to Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou gardiɗo ballal faade yoga e ɓesguji Mauritanie naɓe taw kadi ko fedde nde wona laamuyankore yaltini balle payidine kon ɗen balle payi koye sukaɓe ha tentiɓe en witeɓe andi kappe en ngakkaɓe terɗe ken wona 6 hikka suka ɗeɗo heccengue walla jafoɗon hanki heeɓi ballal payidingal ko fate banggue finance taw ko ngaalu e hoore mum jomum andi ko yiiɗi gollade gollana hoore mum ittude wutte rokkane moƴƴi ittude hunde rokka kono sa rokki neɗɗo haaliss o mo gasa taw mo andi ko jogori wadde o wawa wadde ɗum commission ko fate banggue union africaine miijo muɗum ko yidde oɗo saaha tawtinde Israila taw kadi ganduɗa ko fate banggue union africaine wala wona symbole ko wayno ambassadeur Israila joɗiɗo toon to Éthiopie woni Addis Abeba salima noon leyɗele jeeɗiɗi arabeɓe calima wonande Israila tawtore e nder ndiɗon mbaadi ko wayno Égypte Algérie Tunisie Libye ko noon kadi Comore ferma Djibouti ɓeɗo kala kolliti jadani hen catala sava en ɓe Mauritanie naɓe taw ko anduɓe
to duɗe mawɗe to caggal nde ɓe ndendini ngalu jonɗo no feewi ɓe jaltini balle mawɗe taw kadi en balle fayi koye hôpital uji national taweteɗe nder leydi Mauritanie ha tenti ɗon ɗo Nouakchott ko fate banggue médicament ji kame leece e wallidde yoga e gueɗe ko wona ɗum ko kadi ɓe balliti yoga e mahadaraji woni duuɗe jangguirde ko fate banggue fabion ngaji kene wona temedde tati fabion kene wona kadi temedde nayo neɗɗo galle heeɓi a balle payde nde e gardogola biɗeɗo Cheikh Wuld Saleh le commandant de la marine sénégalaise jillu mum ko hande gasi toon to Mauritanie ngon jillu noon ko jillu ɗoftodiral e nafodiral e gollodiral hakkude mareji ɗiɗi ɗi kala marin mo Mauritanie kame Sénégal kala waddude jungo e faandu ngam oɗo saaha ƴettude golle nden ko e kisal maaje kaɗɗe mabɓe ɗum ko caggal hanki noon wonande marin mo leydi Mauritanie taccino kerol ɗon ɗo rewel Matam faton to Matam ngam tawtorede toon yoga e hebloji teskede ɗiɗo henna duuɓi leydi Mauritanie armeji ɗiɗi ɗi ene mbadda jungo e faandu e kala saaha battu jagorɗo walla mbiyen battu ministériel e gardogol hoorejo jagoɗo leydi ndi ɗum noon ko yurnitade kene fotto wonde 229 wuuro tawetede e keeri leydi Mauritanie taw kadi ko guure ɗe ganduɗa jeebaɗe no feewi taw yeebi ɗuma ko laamu leydi ndi yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko wadde peeje kala ha ɗeɗon guure mbawa tigui andude koye leydi Mauritanie goni nden kay kisala kam yoga e nokkuji paggorɗi ko wayno banque e société ji kala mbawa waɗe toon beele finoɓe tomɓe mbawa a yitade koye mumen to leydi Mali accident musɗo baɗɗo hanki to lawol Ségou nokku biteɗo nokku biteɗo Zambougou noon kene wona kiloji nogas hakkude muɗum e Ségou ɗon noon ko kar goto jolnunoɗo yimɓe ha heewini wonde camion goto kanji ɗiɗi pelɓodiri subaka hanki o ha ganduɗa kene wona 37 neɗɗo mbasinen pittali men subaka hande onon limore nde ɓeydima yeehi ha yettoyima 49 neɗɗo wasi hen fittande mum kene wona 33 neɗɗo gañima hen jagorɗo kalfinaɗo ya ngara kame seti mum timmuɗo jillima e nder oɗon nokku gam oɗo saaha neldude duwawa wonande ɓen yaltoraɓe hen aduna e nder oɗo henna accident musɗo baɗɗo toon to diwana Ségou jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique ene nelda duwaw dendagal malinaɓe kala dendagal wonande ɓen yaltoraɓe hen aduna e ɓen yaltuɓe kala nde ɓe cellani ɓe nde dañata hen cellal mumen timmugala Mali yoga e jayndeli ha hande bindi mumen ene garta ko fate banggue jaggugol e uddugol wonande ba ndaw gonnoɗo hoorejo leydi ndi kamen wondi e Mouhtara Wana kam gonnoɗo jagorɗo leydi ndi hoore jago leydi ndi ɗum noon jaggaɓe guila nogas e 4 lewru mai e nder ndeɗo henna hittani ne ndumba e galleji hujjiyankoɓe men yoga e famille ji mumen hay goto dañata e mabɓe konngol koɓe haɗaɓe gueɗe kewɗe jayndel kewɗi garti hen ɗum ko caggal nde CEDEAO eri yoɓe ɗaccita pelle darniɗe haqqe innama ade eri yoɓe ɗaccita Union Afrique kame pelle goɗɗe kala ha hande ala ko gasi aɓe tawe e juuɗe ɓen jagguɓeɓe namde noon holko jeeyi sababu ha hande ɓe nanguira mbiyete ko dirtinde ngaluji walla ala ko kulol kamɓene wotoɓe gartoyde e laamu leydi Mali kala ñalawma garɗo haut conseil islamique du Mali ene ɓuura tan yatirde caggal ɗum ko caggal batu mabɓe wannungu hecci hanki imam Yacouba Doucouré acciti golle mum yoga e mabɓe kolliti hewɓe ne accita golle mabɓe hewɓe hen kadi hande ɓerɗe puɗɗima mettodirde no feewi ya taw ngal ɗon catal tammingal gueɗe l'islam leydi Mali jogorani memde leydi to kuccala ujunere e temedde jeeɗiɗo taw ko doga molto en moltiɓe toon to kuccala keeɓi balle taw kadi gaɗa kene wona tonuji sappo céréala kene fotto wonde temedere fabion kam yoga e gueɗe iwde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli faade mabɓe gam hebanade oɗo hen navette ko fati e banggue ndungu wotoɓe tinde hen caɗele to yerus kene wona temedde jeegomo e nogas e jeenayo suka taw ganduɗa ko ƴamoɓe kawguel guel examen ko fati banggue 2EF ɗum noon mbawata wadde guuri mumen ko wayno wuuro wiyetengo Bouro kame wuuro wiyetengo Kumbiya kam ene wonde wuuro wiyetengo Menambo ɗeɗo hen guure kala oɗo saaha nden kay kisala ene ngacci toon kene wona temedde jeegomo e nogas e jeenayo suka guittama toon gaddama toon to Yeruso gam oɗo saaha tawtorede guel ɗon kawguela
taw koye dow ndenka e kisal ganduɗa jencudi mum no jogori yaltoyde 16 ha 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen sen giwi toon to leydi Mali walla ni toon to leydi Mali nokku biteɗo Fana toon eɗen gandi ko tonaji musike wadde toon ko fate banggue ɓen fuuñeɓe eɗen gandi fuuñeɓe ne keewi kala saaha pittali men guitte ɗon taw ko sadaga watte mumen to Fana toonne kadi caggal sukaɓe kene foto wonde sukaɓe jeenayo caggal kay wonande kala saaha ɓalli mumen ne keewi taƴede toon terɗe mumen guitte hecci hanki kadi ko suka gorko kañumne fittandu mum itta toon tawa kene taƴa siftinden adino waɗede koye suka debbo tokoso biyetenoɗo Ramata Jara jaranoɗo e duuɓi 5 wonno ko hitande ujunaji ɗe 17 ñande 12 ha felma 13 mars taw ko hitande ujunaji ɗe 16 nden wonno ko nden fuɗɗino ko fati e banggue ɗeɗo hen gueɗe kala ittede ƴiƴam jomuma ha laaɓa tawate ko sadakuji toon to leydi Gambie kodde Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV no wande kabaruji men e ɗemgal pular ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie caggal tan nde ganduɗa ko almameɓe ene wande alkaluji woni chef de village uji en caggal nde juulonoɓe jaahi toon gam galle lamorgo gam ƴeewoyde hoorejo leydi ndi tan ko fati e ɗiɗo sungoji belnal jaam heɓorto ɗo e nder leydi meɗen te Gambie caggal no ɓe jeehi toon ene wayno hoorejo leydi ndi président Adama Barrow woodi konguɗi ɗi yomnuɓe uwi wonɓe ɗo e nder leydi ndi cikkata tan ko kañumen leydi ndi tene kadi ene wayno ɓen guri koye subtade ne mbiya ɓe ko ɗo jeeya ɓe wona ɗo hennete jeeyate ɓen de sa ƴeewi e nder temedere hay capanɗe jeeɗiɗi e 5 piccal ɓe gonani kanko hoorejo leydi ndi o yonnani comme ɓen dawriyankoɓe walla yoga eɓe ganduɗa tan mbiyata tan kono minen jeeyi leydi ndi ene mbaɗira hono noon o wolliri kadi ha joni yoɗo biteɗo imam Ba Kawsu Fofana ene wonde eno imam Seykou Boto Seydi caggal tan ɗeɗo balɗe fof ɓenne kadi gonno koye ƴettodirde e ɓoggi karalleji ɗi ha o biteɗo imam Ba Kawsu Fofana sappini oɗa imam Seykou Boto Seydi wi tan ma yoɓo fittano mum e lewru novembre ndu paɗen ndu ɗum ni saabi ha yamirore iwri to laamu ngu gam tan on imam Ba Kawsu Fofana nde wawata fawede junggo kono caggal ɗum de ɓe mbi o ala ɗo e nder leydi ndi mono toon to leydi Sénégal to wiyete Casamance ene wayno noon kanko hoorejo leydi ndi o yomni ɓeɗo khilifaɓe diine arnoɓe dardemo gam tan ɓe almameɓe ɗiɗo nde mbawata kadi weldidde saabu ɗum kamɓe ɓe jogui almuɓe hewɓe rewɓe caggal mabɓe ne woodi kadi yimɓe kadi rewɓe caggal mabɓe taw ko ñamboɓe ɓe kono noon ɓe ganduɗa ko yimɓe diine so tawi ko kañumen gone kadi imminde fitine ko nandi hen ɗum wona hunde yonde hay seeɗe kodde nen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda. kodde nene Abouba to Serekunda sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée ñalawma hanki o Alpha Condé holliti wonande suumade lawɗinama waɗama hen sariya tekkuɗo no feewi kala mo suumaki en andi ko faɗi ɗum soɗade e woɗɗodirde kala mone dardo 50 woni ko yamira ko fate banggue jenayse inde e yangue kala so ɓuuri ɗon ene gasa ma ɗum fuse ha laaɓa ko fate banggue kuulal hirtole lo woni couvre-feu waɗama 22h ha fenma 4h subaka testé TDR walla ni PCR walla carte vaccination koko lawɗina e nder leydi ndi wonande kala mone iwa yoga e leyɗele ha tenti ɗi ñawo ɓuuri hen feñje ne tawi en leydi Sénégal yataɗo jogui carnet vaccination walla testé PCR mo diwani balɗe 3 ɗum noon koye nder leydi ndi kala won e nokkuji kadi koko haɗa yandirde e nder leydi ndi kala ɗum noon wo erima nde yimɓe kala mbawata ɗoftade ɗeɗon kuule guele leydi Guinée wawa hesde caggal teskede leydi Guinée oɗo saaha mo gonɗen ene ɓuuri ƴellita toon ñaw biyeteɗo coronavirus to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara waɗi hoore mum confiné woni joñi hoore mum ɗum ko caggal nde o jokkodirno goto testaɗo ƴewda tawane jogui ñaw coronavirus kankone hoore makko o joñi hoore makko tene kadi siftinde on wonande leydi Côte d'Ivoire ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru mawninta manditare hoore mum e wiide jagorɗo kalfinaɗo kolalaɗo kuuɓal galle o woni Abdourahmani Cissé sen giwi to Côte d'Ivoire Burkina Faso doga molto en iwnoɓe toon to Mali ene molti toon to Burkina
koɓe capanɗe nayo kamɓe ɓen biftaɓe e nder camp woni galle doga mofta en taw nokku o wiyete ko nokku wiyete ko Brazulung ɗon noon ko toon ɓe bifta ɗum ko hecciyanki jamma taw biftiɓe donc worɓe jogitiɓe armeji kono haɗo ɗo gonɗen andaka holton toɓe nawa to Burkina Faso la belle faso dan fani woni nokku udditaɗo gila capanɗe 3 avril hitande ujunnaje ɗe 19 ɗum noon koɓe mbiyata kanŋe daneje jonnowo debbo ha feññina mbadi mum woni la belle woni tan ko fate banggue zabe ko fate banggue ñaaki hande jumri mum fewnite ha yooɗa waɗeno comme karité ni ha wawa foppede taw gandane ɗelƴina ɓandu debbo ne yonna ɗum ne deltina ɗum jagorɗo kalfinaɗo jeygu kame jagorɗo kalfinaɗo sukaɓe kala jillima toon gam hollirde ko gueɗe caduɗe jamanu tene kadi baɗɗe fayida oɗo saaha mo gonen kene wona million ngaji 3 taw ko ɓiɗɗo Burkina najo ene gollo hen ne heɓa gurdam muɗum to Gabo Fonds monétaire woni FMI ɓe ñamli Gabo kene wona 3.6 milliards taw koye koppareje France CFA ɗo e duuɓi 3 gam haɓade ñaw coronavirus Afrique Issa Ayatou woni Cameroun najo gardinoɗo CAF guila hitande ujunere e 1998 ha yetti hitande ujunnaje 17 nden tigui ɗacci ardade CAF kono woni ko ton to FIFA jarowo e duuɓi 94 hanki yowama e golle mum gam ngakkugol ngarɗinde golle mum to RD Congo sukaɓe mumen finoɓe toon to Inde janggoɓe toon koliri metti mumen mawɗe no fewi taw ko nokku biyeteɗo Bangalore ko toon tigui ɓe mbaɗi seppoji mabɓe mawɗi no fewi Kamala Pen to ɓe mbaɗi seppoji mabɓe mawɗi no fewi ɗum ko caggal nde suka congolais jagga toon biyeteɗo Joël Malo taw ko jaaro duuɓi nogas e jeeɗiɗi jagga toon taw jaggira kene foto wonde kilogramme uji 5 taw ganduɗa ko huuɗo bon koko drogue caggal noon nde nawa toon to garde à vue ko toon wasi fittande mum kono kongonaɓe finoɓe toon politique ko baraɗo taw ko piile mbarimo kono kadi police Inde jaɓani wadde ɓandu topsique ko wona ɗum ko jeegom kongonaɓe taweteɓe toon seppunoɓe kañumen ne nanggama ne tawe e juuɗe o saaha mo gonɗen to Soudan hakkude Soudan e Éthiopie maayo Jukhan noon ne tawe e sara Soudan kono ko hakkude leyɗele ɗiɗe awoɓe Soudan naɓe ko ɓen jiiti ken wona 50 ɓandu ene humbayi ndiyama woni hen kadi ne jeehini ha boni taw koye région Tigere noon ne tawe e nder Éthiopie teskede wonande ɓen ko maynoɓe yata wona sanga nde ɓe jinno taccude gam moltoyade toon to Soudan Afrique du Sud Jacob Zuma gonnoɗo hoorejo leydi ndi taƴananoɗo ene lelo e kaso kene wona lebbi accitte talata paaɗo hen o wiide tribunal wonande ɓen taƴanoɗomo siftinoɗon seppoji mawɗi mbaɗino toon to wuuro makko ha ganduɗa hewɓe mbasiyan pittali mumen to États-Unis d'Amérique gouverneur de New York kam tigui oɗo saaha luskoji luggi mbaɗa e mum tawa oɗo saaha ene wawni e forcere gam yidde leldade e 150 debbo mo lartiri caysagal tene wo tampini ɗum no fewi ɗum noon caggal nde loskoji mbaɗa tawa ko hunde labtude no fewi hooreji ley ndi oɗo saaha yiddem ko yo accu golle makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena